Umar Dore Kume a jarama nde garɗa nde bismimami ɗo e nokkam nokku mbiyanmi galle ndiyam ɗo ɗo Guédiawaye ɗo salmini noon bandiraɓe sehilaɓe ɗi funnague rewo e worgo nder leydi ndi e caggal leydi ndi foof mi salmini ɗumen. Dahlade nde ko ɗon ɓuri wawde jaggede, c'est à dire festival wona hunde wemde nde ɗum jibinte nde miijo ngo jibina ko 2000 kono premier festival o ko 7 ans après 2007 fin 2007 waɗino caɗele noon en 2010 nde yimɓe jokkodiri e festival mo Ablaye Wade wanno ɗo no wiyeɗan Fesman on tongi en no feewi liɓi en kaali hen en kalti hen kono noon en goppani saabu festival oɗon ko hunde gueɗe ɓurnaɗe e nder ngaari law kanko foof e ɗanade haɗanimo jibinde goɗɗum ko sengge makko ko limtini o jibini orchestre du fleuve o jibini deftere écho du fleuve o defini concept ni écho du fleuve ganduɗa ne rendini ko faati e photographe en musique en vidéo ji ene ko way noon donc ha e dumunnaji ɓenni ndi eɗen ngati yidde ummitindemo kono ko joni pellitɗen par ce que ko joni dañƴen mo jaaduɗen mo yusudirɗen hono ministre de la culture garɗo joni o docteur Aliou Sow mi waɗi duuɓi 34 e ngalankagal walla e pinal kono ko joni dañmi ministre mo keptini mo ganduɗa oɗo yakare ene ma yimɓeɓe ummitin festival o no foti no hannirta ni ɗum sikki ala donc presque jaggama novembre garoɗo festival o kañum ma ummito o ummitorto ko ɗo jibinono ɗo guyɗo e ɗo pete ɗo donc 9, 10 et 11 novembre so tawi Allah yanti hen festival o no ummito donc Oumar on banggue festival ndiyam mo yo hakkillaji ndeeƴ mo darto ɗo darinoɗo eyyi ko gonga par ce que ko ɓooyani ko ɗo wuuro amen pete ɗo min dañi ɗon caɗele nde wiya heddi lewru wuuru julde taskene waɗa caɗele ndiyam mbaɗi ɗon ha kadi caɗele ɗe gaddi ɗon accident ji ni kono noon Haalpulaar ne mbiya kala ko ɗam bonni eɗam wawi fewnude ɓurɗum ɗeɗon caleɗe ɗiɗon accident ji gaddani wuuro ngo jottorade hoore mum daranade vitalement mbati ɗum ɗon hoto artu ha aduna o firto oɗon dañci ko way noon kadi addani yimɓe faama muya wonde ko mbiyanno ndiyam ko wona tan kecce ɓole yimɓe paami tigui rigui ndiyam kañum woni gurdam oɗon accident mo yimɓe dañño ko ɓooyani ko e caɗele ɗeɗon ndiyam addani wuuro ngo rentinde e haɓade mbatene daña tigui rigui kaɓirɗe ɗo ganduɗa ko heddi hen ko so tawi Allah itani mo sakki e dañata probléme ndiyam donc ko oɗon contexte festival oji goɗo jibtinede wona festival to banggue maayo to par ce que ko nguy wona kadi to banggue jeeri to ndiyam ko ndiyam jeeri ndiyam waalo foof ɗum woni kaldannomi honorable de député maire de la commune de Pété Moussa Abdou Thiam Thiambel ko wonde ko enen goni ɓe kaldata ko ndiƴe ɗene kalda ndiyam jeeri ɗam e ndiyam waalo ɗam kañum ene jokkodiri kañum ene kalda ko enen kañum woni ɓe kaldata e komin sago pamodiri en koye men ko hesɗi ko gila dawa dawi ndiyam ko d' abord ko probléme rewɓe ko rewɓe taw goni ndiyam saabu ko rewɓe goni au premier chef woni ƴogoyoɓe so tawi en ƴetti fonction gadana o jarde taw d' abord ko ɗum woni fonction gadana ndiyam par ce que ndiyam jogui gurdam neɗɗo ƴogata ko rewɓe ko hesɗi ko woni oɗo édition mo jogotide ɗen ko rewɓe mbaɗete yeeso ko kamɓe tigui rigui dokkete doole e nder oɗon édition ko wona ɗum ko won goɗɗum natti hen won activité goɗɗo nanti hen wiyete ko les géantes invisible ko rewɓe ɓe ganduɗa ko fattam lamiɓe daraniɓe leñol mumen
en kaɗata tan noon e Fuuta kono sinno ko sago men ko kaɓantoɗen ko yo won rewɓe noor koɓe jiiɗɓe walla jeenaɓe ɓe gonata ɓe ñante e nder ɗeɗon balɗe tati eɗen ɗaɓiɗi hen donc sen mbi noor ko Louga Ndar Dagana Podor Matam Kanel Bakel Ranérou yaha Bakel donc rewɓe guittanama hen gueɗal tigui rigui e oɗo édition garowo heddi ko noon ko mbaɗannoɗen hirande foof fina tawa o e kadi udditade ko musique aji keesi ɗi fina tawa o wonata yeeso tigui rigui e goɗɗo lawol aussi min jiiɗi ardinde ko guitare hen ɗum ɗo jogni ɗum dalilu par ce que guitare hankkadi jeeyama e fina tawa ni par ce que guila e Aliou Badara Sokel hande dañama e nder sukaɓe nalankoɓe ɓe mbaɗani hoddu ɓe mbaɗani moolo ɓe mbaɗani mbaggu ko guitaruji ɓe daari darodi ko ɗum woni instrument mabɓe hankkadi jeeyama e fina tawa men par ce que guitare naati ɗo ko guila e temps colonial donc guitare ma ittane hen gueɗal mum ko wona ɗum ko mool instrument mo ganduɗa ko fina tawa men surtout fina tawa yimɓe maayo ɓe subalɓe ɓe eko takkiɗi men woni koye maayde ko wittoji amen gaddani min ko ɓurani yimɓe sappo hoɗoɓe moolo te kadi wittoji gaddani yimɓe hande subalɓe hoɗoɓe ɓe fof ɓe guidarino ko mool taw haade mabɓe arde hoddu ɓe eggu kono ko mool ɓe guidarino donc mool ne ene jogui kene darne e nder festival o ko yiiɗa noon fina tawaji men keddi ɗi awɗuɓe ɓe wambaɓe ɓe ko wayno pekaɗe ko wayno voilà eyyi ɗon mboɗo weltani tokaram Aboubacry Sow e dentagal mairie naɓe fof par ce que kanko woni maire mairie kanko woni en même temps directeur de la SAED min gari ɓe taaɓimi arde to ƴeewoydemo to bureau makko ko musidɗo ko sehil guila hanki taw hande arani adduno kam ko goƴam o woni ummitinde festival o koye nder haala o wi kanko mo sikki ko woni maire ko woodi ko waɗani commune makko noon ko commune rural koɓe sappo e jeenayi wuuro e nguron Tokson kono mo yiiɗi woppirde wuuro ngo so tawi o yeehi wona ko woppirɗo ko ganduɗa kene mantini no annoma festival ni itti fof waɗe juuɗam conception no tuba ko mbiyata ni yiiloyade partenaire uji en e jogade direction artistique fof itti waɗa ɗum jungo ngaari law o waɗa ɗum ɗerewol kolliro won ɗum ɗon donc ɗum ɗon e jeeya ko joƴƴinimi oɗo dumum no darto par ce que dole limu ko ndiyam parce que SAED sa ardima ɗum sa woni maire mairie a jooɗima kadi ɗo Ndar ɗo ko Ndar ha Dembankani SAED couvri ko région ngaji tati région de Saint-Louis région de Matam et région de Tambacounda donc ɗum ne jeeya e ko joƴƴinimi ɗo Ndar ɗo pour wawde wadde yuɓɓinde ɗum ɗon mbate ene wawa ɗum ene wawa wodde kañum ne jagga koye mois de novembre donc festival uji ɗi goɗɗodirta goto hen fof wonko yahata kono kono mbiɗa ni oɗo festival ko gari ɗo yanti eko liggoto noon ko voilà ɗum kadi en mbawi famirde ɗum noon mboɗo yettamo hen kanko e wondiɓe makko gaye mawɗi nan e nder mairie ko duusoɓe on banggue walloɓe e yaaduɓe e ngoɗon miijo hen Karim Sow en Taha Chérif Ba en Yagouba Sow en et particulièrement Mamoudou Moussa Sow ɓen fof ko gaye général Thiam en ko gaye mirinaɓe weltaniɓe emi on banggue kadi mboɗo andi sikki ala ma en dañi hen muna so tawi Allah ittani ko satti e Samba Matam ko Samba mo Matam Samba jeeyaɗo Matam hande gayno windude projet Samba Matam walla sifade walla wadde portrait makko no tubakoɓe mbiyata ni sifade mo to banggue jikku to banggue mbaadi e to banggue gueɗe makko jagguɗon tan o wiyete ko Cheikh Hamidou Kane kanko woni mawɗo Cheikh Hamidou guittanɗo en yaware to banggue pinal par ce que o addani en andede aduna he foof saabu deftere makko nde o windi ene wiye inte en niide tumi ko mbi ɗum aventure embryonique nden so neɗɗo janggui ha yettima seconde ha waɗi troisiéme seconde sikki ala il faut ko jangga deftere nde ko kayru uddittuma e gueɗe pinal aduna
deftere nde e wittoji nde firama e ɗemɗe capantati wadde ko nde yangi ala ɗemgal ɓurgal payodingal e aduna he ngal firani deftere nde kanko Cheikh Hamidou noon wonko heewi ko woni hakkude men makko to banggue guila jinnaɓe enɗam galle Alfasire ko galle mo ganduɗa ko jokkodirɗo e galle amen guila Dababari surtout to banggue nene e to Baba fof wonko Baba noon haalanno kam e makko yewtanimi e makko par ce que ɓe kawri Louga nde o janggata nde woppiɗɗoranomo arinade Louga o tawi ɗon Baba no waɗi ɗon mbaylo mum dañi ɓe jokkodiri hen dañi jalnikaji anecdote uji no tubakoɓe mbiyata mbaɗi hen caggal ɗum mi yimo lawol gotol nde woni ministre du plan kono pewnitimi tan e yiidemo ko caggal nde hankkadi o watti wadde fréquenté kala deftere ɗen yalta o ara o tawtore o jogo guinol golle ngol walla ko way noon min dañi hawrude hen laabi limtimde waɗimi adopté noon korsa mo ko waɗi o ittanimi on banggue kadi o siftori ko kalanno mumi ko Baba haalanno kam ɗum ɗon fof noon rewi sabu ɗum faame nde Covid o waɗi nde mi hucciti e ko wiyete tubakoɓe mbiyata portele c' est à dire ko sifade yimɓe sifade neɗɗo noon ko sifade ɗum to banggue mbadi mais surtout sifade ɗum to banggue jikku e ko banggue to waɗi mi waɗi hen laabi mi waɗi hen portrait ji limtinɗi ne mbawi wonde deftere ene jokki mo battindimi wadde ko oɗon Sammatam noon haɗani tan e windude jimol ngol walla portrait o mi waɗimo en musique mi sikku hande ni en foti wawde gasde o joofa hande donc min panno tan joofa kadi so tawi ɗum ɗon musique o ɓenni min mbaɗa